muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njokke ahmada
ina foti yiyeede e men tine e ɓerɗe men e ko nafata de e huccinde Allah tine e pittali men e ko nafata ɗi e rumtade aduna tine e terɗe men e saftande dewal Allah e deejde e deejde asino ko cuuɗi men to gonɗen ko noon poɗɗen waade asino ko cuuɗi men to gonɗen ko noon poɗɗen waade saka noon so en ngarii ɗo ɗo ko hurum ceerno so en ngarii haa ɗo ina foti yiyeede e meeɗen e leydi ko ɓuri ko yiyeteno e meeɗen sabu en ngalaa ko ɓuri ɗo caggal Allah e nelaa ɗum sallallahu alayhi wa sallam cheikhna Ahmada Tidiani radiyallahu ta'ala en ngalaa ko ɓuri ɗo en ngalaa ko ɓuri ceerno tinoɗen so en ngarii ɗo ɓe taweten ɗoɓe sababude korsan mumen e men e teddingol mumen e teskagol mumen e men ina ngaama wiide en ndeeƴeede neɗɗo garɗo e ma aɗa anndi omo horsinma omo anndi aɗa horsinimo omo teddinma omo anndi aɗa teddinimo aɗa jaɓɓimo aɗa waɗi wonde o ari koye hoore ma on jiɗɗa tan ko weltinde ɗum a yiɗa wiide ɗum deeƴ sabu ko koɗoma o woni koye nder hurum ma ɗo gonɗen koye nder hurum ceerno ɗo gonɗen koye hurum ceerno wuro ngo fof gonɗen koye hurum ceerno kono ɗo ɓuri heerade tinnoɗen so en ngarii ɗo ɓeydoɗen wattude hen haqqille ayno ndeeƴirɗen jooni eno keɗoriɗen ni so eɗen ngara mbayen noon si en jettima mbayen noon so en payii heɗade mbayen noon so en payii hoodde mbayen noon neɗɗo so tinnima tan ma fool fittaandu mum sa welsinima noon kayru ndu foolma tinnoɗen no moƴƴi wona ɗum ko alhamdulillahi rabbil alamin eɗen koyen madina naaɓe ɓeyduɗen tinnade e lotade inde nde to geɗe fofof gila to sunni en kagal aɗa tijjani en kagal aɗa needi almudagal aɗa moƴƴinde koddigal e jokkere en ɗam ciloɗen hen no moƴƴi eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere makko e ɓural yo Allah waɗen jokkoɓe e ndam wondiroɓe sabu Allah moƴƴodiroɓe yurmodiroɓe teddodiroɓe e renodiroɓe hurmaji julɗo fof yo reen hurum julɗo
يورين هروب جول ورينا وحدنا المكو واسبي دم كفراني ورينا متبرد بكو واسا أني أنا دمو كفراني أني أنا دمو ورينا متبرد بكو واسا قولو دم بكو كفراني قولو دم جلال صلى الله عليه وسلم المسلمون من سلم المسلمون من لسانه ويده وجوب كيسي جوب كيسي يتابع وفراد يدل ولا هاي مبه وفراد يقول له ada andi badir do non ada andi badir do non ko jokko en ada andi badir do non ada andi badir do non ko de no huru juldo ko de huru julde on diida darto ko musa ta juldo on diida darto ko metta ta juldo on diida e baso jokkude en Bimana goto. Neɗɗo yo jokku enɗam yo wonjine e julɓe Allah ene laaɗo saka noon ɓe kodduɗa e galle ñawore mon ko woose galle mon ko goto enɗam mon ko goto seyɗani folma ka wadde ɗon ɗo poɗɗa wadde ɗon ka wade ɗon ɗo poɗɗa wade so wayi ɗon hande nde sa heɓani ɗum eɓe gonduɗa ɓe ɓata tan sowna hoore ma sabu ko an waɗi no aɗa waɗe ko an waɗi no aɗa waɗi tan neɗɗo ko jiɗɗa waɗaneɗo ko no jiɗɗa waye mani wanoɗe julɓe saka noon ɓe kodduɗa tinoɗen hen no moƴƴi e moƴƴinde jikkuji e jokkere enɗam eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala ko moƴƴere mum Allah tabitinen en gon fewo Allah tabitinen en gon enene kala ko yalti e men enene kala ko yalti e men Allah juutneɗen gonɗal ceerno waddana mo hen cellal e sembe o rokka en neydi almudagal e rende hurmaji juuɗe e jokkude enɗam e Allah waɗan en ɗon ɓesguji ɗi Allah waɗi hen ɓesguji ɗi Allah waɗi hen ban Allah gorje kala ko faggi Allah ɓeydan en kawra Allah ɓeydan en kawri jari Mustafa sallallahu alaihi wa sallam ko ceerno awtiyano wadde ceerno men seeɗa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim What do you mean? Alif. Lam. Asagir. Alif. Lam.
ara atungu mim alif jawdo nunara alif lam ara atungu Juburia Nimar radiyallahu anhu ila anna ko to tawala hay wudu to wudu jawaliyabe so won wudu jogda ciasa jagi wudu tijani kanyum tan jogda tati ajuro ha ko wali umara tijani ko burdo e maydo juro ka ko labe annababe sahababe tijani yankobe lay wattuji ɗi joyi kala waktu jawɗo ko gantu ala sallito cuuɗoɗa juula e nokkuma ko Allah yamiri golla ko Allah haadi goppa joyi jiɗa cheikhana ahmad tidiane radiallahu taala anhu ko ɓuri ko jiɗɗa nenama e bamma e dendagal ko jiɗete ko wona Allah e nelaɗo mum ceerno lomtiɗo cheikh tidiane rokkuma wirɗo on ko noon jiɗirtamo jeegom a hoolata ko hoɗo Allah wiyete hoolade hoɗo Allah ko mbiya jaggi wirdu ndo anani ko haala hen moƴƴere jaaha mbaɗa ɗum hoolade ɗo golliri ɗum ko Allah yiɗa ala ɗum a waɗata noon sa jaggi wirdu ndo a ɓeydoto hulde Allah golla jamiroje Allah goppa kare Allah jeeɗiɗa tikkanta cheikh tidiane a yannatamo jeetati sa jaggi wirdu ndo a dumoto hen ha mayde a accata jeenayi a fiɓare ɓerde ma gonɗina kala moƴƴere nde nanɗa haala e ɓuura lawol tidiane fiɓa ɗum ko gonga ene jeyanano seeɗa kalade hen nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam omo defi kala jagguɗo wirdu ndu tewmum harmi nadde jeyge ma nata aljanna ko alda e hasbede e leftede ɗum noon ko an jagguɗo wirdu ndu o nenama bamma joom galle ma ɓiɓɓe ma e siraɓe ma haade kamɓe fof koɓe julɓe ɓe gañani cheikh tidiane ɓe jeddani mo hay soɓe jaggani wirdu ndu moɓe natir aljanna saabu barke maɗa an goto jagguɗo o e defare nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tawa kadi ɓe kasɓetake ɓe leftetake sappo a yahata haade wittade miijo e nder ɓerde ma wonde nde ɗo moƴƴere haalade holno wonirta gonga ala gonɗinto tan nde tawno ko ɓural noon koye juuɗe Allah woni mojola fo rokka sappo e goho a fadata ha dokkeɗa wirdu ndu mbatta wirdude sappo e ɗiɗi wasifa e wirduaji ma ɗiɗi kala nde yonti no bannoɗa julɗa ni noon mbaɗata birda sallita cuuroɗa birda e nokku ma sappo e tati nokkune wirde hen wiye jawharatul kamali a janggata ɗum so wona tawaɗo wondi e laaɓal timmirgal ndiyam wiyete laaɓal timmirgal ndiyam ko taw ɓandu ma ne laaɓi comci ma ne laaɓi nokku ɗo joɗiɗa ɗo ne laaɓi aɗa wondi e sallige ɗe laaɓe nayi so ɗi ndiyam aɗa jangga jawharatul kamali sa mankirama e majje hay soko laaɓal gotal ko jaɓenoga salatul fatihi lomtinta e nokku jawharatul kamali sappo e nayi a tekkodirta taƴodirta a añanta hay goto e julɓe tengtino musidɓe ma tidiane en koɓe sappo e joyi a hoynata wirdu ndu woni hoynude wirdu ndu ko accuɗa ha waktu mum yawtande puɗɗoɗa wirdude sappo e jeegom a yahata aɗa rokka woɗɓe wirdu ndu tawa yamiraka ya rokkede sappo e jeeɗiɗi a teddinto kormina mawnina kala tidiane en ke tengti noon seenoɓe hohoɓe mawɓe lawol ngol sappo e jeetati saɗa wirda ɓanduma e tomtuma ya tawna laaɓi sappo e jeenayi nokkude joɗiɗa ɗo tawa ina laaɓi noga so aɗa wirda joɗoto kuccita funnage so wona noon taw koye ɗanngal gonɗa aɗa ummi e nokku aɗa yaha e nokku ɗum sa fayi e wirdude tiina maɗa ɗo huccide fof ko ɗon kuccitta ɗum nen kadi sa jolɗo sa baɗɗiɗo sa jarawo koyɗe nogas e goho saɗa wirda deƴƴan ndeeƴa tuggude no puɗɗiɗa wirdude ha timmina hay goto a haldata so won kaldude ma a jabatako so wona taw haaldema ko nene ma walla bamma walla ceerno ma dokkuɗomo wirdu o walla joom galle ma ɓenayo kala maɓɓe kaldude ma e nder ko mbiɗata ko a jaggat yaɓere ɗo jarata ɗo keɗoɗa kala ko jomum haalere jaabo kala ko jomum haalere jaabo so tawi timmini jokka wirdu ma ɗum hay hunde bonnata nogas e ɗiɗi saɗa wirda ɗo joɗiɗa ɗo a tawnatɗo yeeso maɗo mbaade cheikh tidiane radiallahu taala anhu piɓa wonde ko yeeso makko joɗiɗa ɗo jokkoromo hakkude maɗa e Allah aɗa ɓeyditoroma aɗa sembinoroma aɗa barkinoroma ko ɓuuri timmude noon e ɗum e towde e ɓamtade e mawnude e nafde ko tawnude mbaadi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nogas e tati saɗa wirda karfeji wirdude a janggatɗe haɗa cella tuuɗa to nder ɓerde ma aɗa heeɗo firo karfeje ɗe so tawi aɗa andi ko karfeje ɗe pirata sa anda ko karfeje ɗe pirata jangga aɗa ñumbo tawa noppi ma ɗi ne nanta ko janggata ko beela haqqille ma e ɓerde ma ina rende suro e nder ko gollata ko allahumma salli ala yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan Tijaani o newo jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada